bandiraabe musibbe tedduɓe yeeɓi yankoɓe Piindi TV to gondon e no gonirɗon yo jaam e kisal wone mon. Hande en garti e émission men Kuccam gam yewtidde mon e situation kewɗo joni o hono ko nana ko toon to wuro men Gabon. Onon gandi Gabon ko leydi jeeyande Afrique centrale ɗemgal ɓurgal haalede toon walla ɗemgal mabɓe officiel ko français. Population gonɗo toon ina tolno e million ngaji ɗiɗi e temedde tati e capanɗe nayyi e goho. Election ngaji noon mbaɗino toonet election ngaji ɗi caggal ni ɗi mbaɗi toon en jii gueɗe kewɗe dañƴi hen ɗumi ɗen. Kono haade men arde toon alay saago nannen gorko lobbo mo gandanɗa hoore ma ko gardiɗo mbo bonnani hono Abou Samba Diop totten mo o salmindire bandiraɓe ɗe ndo fuɗɗo wawde yewtanden ko fati alhaali Gabon. E gogo mo Dimat Abba Sarr a jaama, mi salminima, mi salmini yeeɓiyankoɓe Piindi média woni a yawo ngo e haalirde nde, mi yetti joguiɓe kaɓirɗe ɗe Djiby Dieng e Aly Fall, mi salmini mawɗo galle o Alhaji Daoud Moussa Dia e wondiɓe mum e yaadiɓe mum, en jettiɓe e jarnimamaɓe. Mirtuma konngol ko noon Allah jarama a jarama Abou Samba Diop. Ndo wonno yimɓe gandi ka lewlewal pinal kala ko kalɗa ɗo hannde ene wawi taw firtotako so gueno ñaawi wadde min jinno ko artude joni joni tan e alhaali Gabon. Gabon waɗi coup d'état, enen gandi caggal élection ngaji ndi ndo ɓe mbaɗi ɗum e biir ɓennuɗo o couvre feu waɗama toonete. Caggal couvre feu o ɓe kolliti yo frontiére uji uddi uddama, résultat ɗi jaltinama sanga 3h du matin, 3h demi walla 2h GMT. Résultat jaltinaɗi noon ko Ali Bongo hokka wonde kañum dañi polgu capanɗe jeegom e nayyi piccal nogas e jeeɗiɗi e temedere kala. Sa tonggui ɗum mbiyata ko o dañi kene tolno e temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e tati e temedde jeenayyi e sappo e jeenayyi ujunere voix mo gandanɗa hoore ma omo daɗir ɗum heddiɓeɓe. Opposant dewɗe makko o wiyete ko Albert Ondo Osa, kanko o dañi ko capanɗe tati piccal capanɗe jeeɗiɗi e temedere capanɗe jeeɗiɗi jeeɗiɗi e temedere kala. Kono kanko opposant o de o jertinino wonde élection ngaji koko gujja ndewan lawol ndewani lawol. Joni laamu ari walla solliseɓe gaari dadi ɗi gaari kepti laamu ngu e juuɗe Ali Bongo, te kanko o waɗama déclaré. Joni namdal ngal woni beele ko ngol woni lawol garwaniwol Gabon ina waɗa coup d'état ne waɗa e nder Gabon. Abba Sarr jaama, mi salmini miñam nandam fannu yanke witti yanke gardiɗo gollagal mbiyetegal afrique midi point com mo kala e amen ina ngaycana goɗɗo oɗo feɗɗanta ɗum ɗo amin ndende miijo woni Mamadou Amadou Limo Mboyo. Namdal ma waɗi fayida no feewi. Gabon kuddata ɓurɗo hawnade e afrique foof meeɗi wadde ko toon ni toon e gabon. Kadi Gabon ko leydi ndi ganduɗa ndi frayse jokkudal moƴƴal ha ko ɗum waɗi a président waɗede coup d'état ha jagge nawe moftoye général de Gaulle ƴetti compagnie ji ɗiɗi wonnoɓe follami Thiad e banggueji goɗɗi artir ɗumen hepti laamu tottiti neɗɗo o woni Léo Mba 1964. Ɗum ko hundeji ɗi Gabon meɗi dañde. Kadi so bawɗi pii piiti koko piino piyata, saabu sa ƴeewi nden kadi ko hedde 5h du matin kuddata o kadi wannoon. No oɗo kuddata waɗira ni wadde nde kaldanmi Mamadou naane o neldimi windande mbimi min mi hulata haalde hen, saabu kala haalnoɓe 64 wonde kuddata waɗi kuddata o firtima e balɗe ɗiɗi. Président o artata jooɗi ha 67 nde Léo Mba fuɗɗi sankade, nde Albert Bernard Bongo Bamou Ali fuɗɗi laamade. Caggal muɗum kadi Ali kadi wannoma kuddata ko yawti ko militaire ɓe jeeyi mbaɗ déclaration, kono kadi jaggani wadde so tawi kadi ngolɗo kadi waɗi min Abou Diop mi jamdinto mi yaara seese wona hettinade hami anda beele jaggi walla jaggani. Mi wiyani ko mboɗo duwo yo jaggu walla hoto jaggu, kono haade komi kaalawo haysomi ala gandal ko ɗum ɗon. Sen garte Gabon kuddata Gabon gadano 1964 ko waɗi ɗum ni mbiyan général de Gaulle nde yilnoto Afrique nde ina ƴeewa hol heddiɓe communauté e holliɗɓe ƴettude jeyta e mumen. Yimɓe heɓe mbi ko yo fuɗɗo Gabon to Léo Mba, sababu nde ko neɗɗo makko ɓattiɗo so wi eey tan on saaha konngo Brazzaville labbe Fourbeyni Lu ne wawi jaɓde Thiad François garta Tombal Ba ne wawi jaɓde. So wona ɗum so fuɗɗima honono secteur wanno ni ina wawi yo wooda saliɓe wadde général de Gaulle ido yii ko Gabon, ɗum ko jokkudal hakkunde Gabon e France.
nden o haali lew mbawi tan ko ciagal Allah ciagal ma min goni nden jidda fof ko non ngal gedal saabi nde wada kuddataande eden gandi Jean Hilaire Obam mo ganda ko député wonno e wondi be mudum nden kuddata wadi tan général de Gaulle fadani ciagalnde Albert Bernard Bongo woni docteur de cabinet Oumar Bongo hadi mum tuubdu ya Oumar Bongo kanyum haala général de Gaulle dum ah seyel ma wada mo kuddata wadamu kuddata wonama lambarene lambarene hakkunde mum e liberi ko 250 km o monton jagga général de Gaulle nandal gol jam jabtuy tan ko addude deux compagnies di ganduda ko patam lami di ganda ko fannu yankobe mawbe to bangé hay tay no ligue men compagnie de passes de d'infanterie di ganda ko marine ho mum ene jaa hen wetebe copiement ben garti pelli nden pelli ko gonga neddo men goto maayi hen yimbe to gañima hen mbay ko heewi ngarti mo e der balde didi kanko le mbaw arto jotti wonto do jappa mako e on sahando jotti ko holno be badir organiser ha habbe ha wawi dan sécurité goddo parce que on sécurité gonno don jeune déjà ko lamu manam mintre bi ngari ngitti dum mi ñam do ko namno bangal faayde go nden be yambadi nden badi kutta taw badi gouvernement provisoire The first after the first after Monday, ko kanyum rena nomu. France hore mum. Ko arme France rena no leomba. So no wadi bale ben hewani. Wodi wibe France wani dum non ko won ko yidi gollade e Gabon to sey ko bangal wala goddum ko dum wadi ko kanyum wadani hoya mudum. To bangi kisal ngal ko Gabon jogino ko France jogino dum. Wande makko ha 67 de wande rafi mo ngada ko cancer on kayo sellu ha do sankile kadi Albert Bernard Bongo woni Oumar Bongo hadi mun tobde kanyum gadi ko kanyum adda kadi lomtimu Oumar Bongo wadde ay wadde mbien namnalma mi jabu dum labi didi Gabon idi wadde kutta ko 64 badano do kutta o atta e lamu nde wonte lamu de non on natto wonde lewo mba mo wonno sabu kulol ngol dañon de da kuddata nde e tamper ndaw dañonde hankanti hakkilo ni dem no wirnaade seeda on natto wonde lewo mba normal wadde ko koninkoobe leydi france jogino ko yimbe mum jogino ko kanyen jogino miijoji mum en ko kanyen dal jogino njubbude ni Allah andi non e ndal lamu holko be mbadi hen e ko nande hen chaque fois ka hen wadde waabi non joginoobe politique afrique e lamogo leydi france ko dum on wadde e namdo jabar namnal ma ko koninkoobe leydi france kanyen jogino kisal makko kon non koninkoobe leydi france kanyum en kam enen mbaawi jaggude kala to mbaawi wonde tawat ko ngalunen don ngalu Gabon hande holdo cikkuda ko don fora tolnaade ha kino sabo ni France en fora wawdi huufdi non président surtout ko dum leydi Gabon e anandi yelen kal sa sa fo wana kambe tan mbiyen ko wurti France e Afrique leydele jabande France de ina ganda no feewi ko gonga Gabon wana no capital AOF Afrique occidentale française kon non ina jogino doole ciagal Congo Brazzaville Gabon kadi woni no leydi ngidi no danji fagudu jabandi leydi beetede leydi France kala ko sowi e ko e sowi ala ko ala ko dum saabi non doole de be jogi hen de e den kabe jogi hen ka be jida waase o do afrique bangé mo miden hakkundeejo ha tengti e leydi beetede leydi Gabon di sababu ndi idi ma danje ngalu danyi petrol yontama on saha woni le doftini be hay goto nyaani le net doftir dum wata saha non le dale godde ina mbappo ina njalta ga ina mbubbo ga kono non faysa doole mum na kewno e Gabon ti enji besngu Ali Bongo bi boye lamu cikkuda hun foti duubi exactement bi pori wadde lamu 67 nde leomba sankinde nde Bongo lomtinde itumi lamu kayno ko sankade nde Bongo sankinde Ali jodi Ali hande ya duubi sappo enay lamu go duubi sappo enay suubi sappo enay lamu go wadde koko kalanden ko tan sa kalne ko no wonen Abbas ko kuddata militaire nan don e kuddata to bangé waylude dos e koule nan don Gabon jogino opposaji mawdi de ganduda haysan kalani ko say sa fo wiira ko kawi kon non waglitama tottama lam say sa waglitama tottama lam ha ko dum sabini e goldo law kadi ko dum kadi woni ko yiya hen ton caɗele no keewi e nder leyɗele afrique to bangue ko bangue hono kadi ko toɓɓe ɗe
alay sago wana kudda militaire tan alay sago yewé neddo goto jokkude jokk dum won ko jubinta dum do ko sa yi militaire be jabi nati en ko sababunde dum lo besguluji leddi tampi ngani ali ndo da kuddata nden ko boyani militaire ji di ko sugabe njamba declaration men njaga choka ngoppa kono goldo lawol alla andi kono o do mo ganda ko bressa collateur olingu ngema mi wona gandum on feew e ko hali mamadou amadou li ko neddo jom gedal jogido humpito to bangi koninkagal jogido chatte e der amede mo ganduda wodisinoma lamu ngu ciagal wonde ko jom jawdi kewnde li gudo e mafiaaji ko jom galu en hulano feewi kono de o artande sababunde yidde wonde battade wonde mami walle an ali non denirda lamu man lamu ngu nyibiri beydi koninkobe ha heewi beydi kabirde kono ko wadi niger ko tan no wayni wonon dumbu ya wadi to e ginani walle de ha dañe dole dañe kabirde dañe hunde fof kono ay ko kanyum jamfiti wadi ko kono non besu gabo mbiyen gila bongo rutti e jom gila no wurni opponsaji di ko tampudi njidi waylo donki hay sawi non mi wiyata hobbebe ina wata hobbebe njidi ko kambe be jodo wala ala kono besgu gabo kam ino no chadel ko fati ela ko non besgu gabo no jogino chadel enji kanko on don gardido centre gabonaise taw ko fati election gaji o wiyete ko Michael Stephen Bombonda holno neddo jogirto odo institution manam galdo kural njododa a totida resultat ngam do ma dewan lawol ha pota wawde yaltin dum parce que ko dum don woni opposant ji fof ko mbi ko mbelo wona asikan ko cioggu woni hen wala gede balno go ko adi fof nde election faani nde lamu gabon taji kala chatirde jogide jeytaare ko wayno France 24 den ko wayno FA ko nandi hen won chatirde de be jidaano yo nga ton dum ko wasa holade hoom kadi salade woni yimbe be ganda ko ko yimbe ciagal leydi tawi ko wiyeteɓe indépendant en won hen salanaɓe yo naat leydi ndi ɗum na adda tuma muya so tawi neɗɗo yiɗi ko laaɓi hulata walla salata ko wadda ɗum so tawi noon yeehi ha wayi ni ɗum ɗo kadi yanti hen kuufa fo waɗama limgol ngol leeli waɗama ni hen addanama yiyete hen tan ko makaji kewɗi e nder kuddetaji meɗen taw ko kuddeta to banggue élection kuddeta électoral kuddeta yiyande neɗɗo o e jagganode ɗum e anji laamu yalta juuɗe mabɓe kadi eɗen gandi famille bongo nde bongo sankinde pascaline koye mawɓe he wonno ko debbo koye galle laamuɓe he wonno kono kamɓe koye mabɓe ɓe paamodirano ɓe paamodirano sahaaɓe mbima aali ni yo allah yaafo est ce que ko bongo jibino ɗum ɗum ko yiyande wonde ala nationalité gabonaise ɗum ko yiyande wonde so garti ñande wonde ma en kala ko saabi ɓe mbi beele ko on jibinimo ɗum ko goɗɗum kono fof ewade noon aali kam waɗinde feere ha wawi jooɗade walla nde laamu leydi fayse ha wawi wonde ɗo ko heddi noon ko ala ko gassa kadi en ji aali sellani en ji hay boto ñanden go yano caggal leydi o yan ko ma o jagga so neɗɗo yeehi ha tolnima e natti wawde daade natti wawde yaade ɗo yeehi fof ko ma yana ha jagge laamu no weeli kono beele walano accude teddugal ɓurno ɗum moƴƴude ɗon ko yiyande c' à dire ko joni e caggal image uji puɗɗini yiidi ɓe kolliti ɓesgu gabon naaɓe heewɓe ene jalten mbaɗa manifesté beele a sikkani kamɓene aussi que eɓe jogino hiiɗede koɓe hiiɗanoɓe to banggue laamu ngu hani saabi vraiment hokkuninkoɓe mbawi yettade hande laamu aɗa andi gabon laamu ngu way kono wawium ni eyyi famille bongo o famille bongo ondimba kala mo jeeyaka hen ina wayno a jeenoka hen ni wadde ko yimɓeɓe jinno koye ɗum fus to banggue dawgol yiɗino koyo fus woni militaire woni mo ganduɗa ko opposant eɓe gona kamɓe fof ɓe jinno koyo fus so wona jeeyaɓe nder hen ɓe mi wi hay jeeyaɓe famille bongo en ɓe won hen ɓe jaadani e aali sababude ɓesgungu ne yaaji ne heewi ɓeɗe mbawi haalde ñande wonde ene jaaduno wonde yo ɗum wayle yo changement yo wat ko ɗum waɗi opposant ji ɓurnoɗe mawdude ɗi ni jeeyino san pinguen jeeyino ha ɗaminanoɓe ɓeeɗo ma gon gonani e woɓɓe opposition gabonaise ko mette wonduno e kala saaha kala ne jeeyi campagne ha gooti ɗamini ina kawa waglite ɗone ɗon wona koko sooda walla ko waɗa buuña walla juɗuma ko kaaƴa ko ɗum saabi hewɓe no ɗaminino wona ko wotte ko limite wona ko limite ko feññinte ko noon caggal ko jiiɗen ko
kanko Ali Bongo presque troisième mandat jogo ofano indi président Macky Sall jamono bennudi troisième mandat wulamudo ha musi kanko ni o idno wulludum tan wad tiagal mum do ande kadi yimbe ngulli hay hay so tewi paman holto fay mbela asikani afrique koko pari hankadi e troisième mandat Sari Afrique, Belako mobile little by Paris, while the Bessu di Paris. Mobile little by Paris, it was a manda. What Bessu would you do? One of Bessu would do for Kenyan Paris, it was a manda. Kadi Afrique, Umar Demokumba Ali, or we Abu Jo Mimanam, or in what head of Giotema, or we Afrique, Oi, Ko Sajevi, Kwanagi, Bessinge, Afrique Ainata, Afrique Jovnata, Konoko Fire Sibirathani. Sai mudu huli halde odo kutan mi wam joni ko famde mi ko burno dum hulbinade mele faysana jabirani tan accer dum ni ha yarni wala ala galgal wala bilal gal jukoy wadde hen wadde faysana watti hakkille mum e kuttaaji bodoji di leedal le jogino teddugal de jogino fayit mudum de so tawi itama halabi e dan ko cadele asik bangi hinage wonno en ji joni problem ni sey on kam yogas inyo asike ne ho mum wadi condamné ala sey wi ko jabani felletaki ma nyaago wadi le bijiagum mbele sey asik bangi hinage wayini asik hakkundaji o kan sey wayini mbele fays be ta ko famdo dole wadde troisième mandat wana hunde de mobile level be gany kode kode besguji hande di puddi anji hakkum sabi milta be beydi nade kuddaji ndar asik kon non joni tiagal do ganduden ko besnguli di kanyum en tiali dum bela asikane aussi be besnguli mam pousse beyde pousse de mintrebe a chaque fois so tialel bani bani kanyum en ngara nate nate teso nati ko bur ko en hamnade won so nati njalta hewan ko ngopir dum jam ey adandi sen dutima gabon for the temed the temed then Leon Batamatan, Quatemer the Temedim and Jagga Chokam, but I get a country to get a Muslim. Abbas, Yonta Yiman, Yonta Hundred even year, no more be a lamb or to a ninjup to guide you, Bodoji Hendi, couldn't wait in the end of the Kuno, even a Kuno lamb with the military and then. So could I military even a Kuno? Could a hundred and be the Nippes Wuji in Latti Hulde, Sabidum, a lay the military man, but until Kumuya de Mabbe, Covengin know what they've been donkey, Covengin know how they've been Baba. Ko ben badan tabe dum den hewno wadde kuttal non ko civil civil bono hewde kono usima kudda civil wadde usima joni ko militaire be ko men kanyen kedum wadde wad non ko besuuji men e sukabe meden kanyen ko men natti wawde munje munyande woni yimbe e ko diwa nan don haale so wata ogasse hay ko nda ko nay do mudum je kamul nan don dum kam na so dum haalde Afrique way non Guinée équatoriale dubi chabade nay pawdi nan don hay go suza halde nana fawndi na fawndi wadde ko dum yara ha ko bes ngoto laami ko diwan goto laami ko galle goto laami heddi be ne jidi kebani hen jaano dum en so nyaama nen yo ulle leeti kon non Abu Samba Diop Allah jaram acharam bi sik so tawi ala ko beydanta bandirabe en wayna ko jubbande mbinu den batten hande inshallah do jango baw jango so allah lam do jabi mayen beydo so tawi en gandi situation way mayen beydo artude hen sababundi anduli holno gandirda jido leedi wala no gandirda afrique ni donc mayen ngartu hen e plateau goddo mbayen yewtude hen jewte burdi wadde fayda Abu Samba Diop holko mbayno to bandirabe mbayno to mi lamu way ko no tewni ñam teewngu ñama heñande mol ko no reeno hade wiide na jakk ji wala yal gañuma neddo yo wondo haade laamu seni yidi jam wondo neddo haade laamu laamu no weli gassa kono bes ko ngotu tan laamaade mbiyen gabon tan ko lewomba 60 ha 60 ha 64 wada kuta arta jodi ha 67 ummaade 67 68 ha yetti do gonden do ko neddo tan e bamum laami ko hunde hulbininde togo fo nya simbe lomti ko bamum premier coup d'etat e afrique 63 in jaa hen to togo silvanis olympio wada coup d'etat ko bamum fo nya simbe o do wad o ke coup d'etat o bili don neddo sen ettiti ciagal mudum woni laamu ha mayi e laamu biyum kadi so amudde ponde kappa e foñas be ponde foñas be jeggi afo o kappa sokidum nana laami hanana subak be dum wa wonirde non e dar leyde le medon ko yosan ser mo dokaten e goddum nan do e dar afrique ina wada so tawi ko ni tan wa
en bawa wasa danje cedel danje tande hedi mi halina nyandel mi halti woni inyo african woni cdao woni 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 koto be jin neddo na wada ko mojjani ko adata cedel leedi besugno waya be kalata be gacce ha ko wayni wada de puddo ha joni halde togo koko foti e kala saha yewede election aji bodo ji tondi donka mo yogas silvanes olympio non yaari kudde sa burdo bonde wada e yeso ambassade amerique ko don fella languleedi fayso wandane mum sabu tan wiino france cfa o yo acci kayum yawata france cfa de jakinde damini non ko no leon ba wadno ni so noddi fayso ma fayso walum fayso sukki noppi mum acci dum ha waya der of labbe fube lulu kongo ne wada kuta be sikano kayum mi so cedele mbade kongo manum no wawi danje dum kono non kayum hoye mudum cedele mudum be cikanko ma fayso wala be dum kono en biyani fayso wala wallude yimbe be kono hoto fayso wallu en e cedele de ina jibo e asikta wa kanyum ina yubina election aji mudum kawada fo ina jodo podo wopudo fo ina wappa so be ballani hen en dajja sa sen dajja ni be dajja ta te tedugal mabbe on ko usade de afrique yonta mawdo yawti ko yonta suwa be mo kala ne jogi ko mijjoto ena mijjoto ko dum tan woni ko jindo wiide hen assalamu alaikum warahmatullah salminde bandirabe be ganda ko fan yankobe dum do mo nyaagobe yafuya min mi wona fan yanke mi jangani dum do kambe goni fan yankobe sey mi halen ko onye be jafomi so mi halen ko na gongo be jafomi yebe on chambe bucciami nyanden mi furti de kala mi kuddataaji émission OMB mi mali ko 58 ala premier coup de ta malik 68 mi fetti dum ni en commentaire uji di be jafo hen no fe non ko do ka tan jetton banda be ganda ko kanyen goni rewidi ben to bangi de do golle ha tanke musidde men mamadou dem mo sintan sintugaba e den jettamo no feewi gaddi do landa kisal e den jettamo no feewi ma wado sallallahu alaihi wasallam jabi ngam jokkundirde makko do karten ha gongo sallallahu alaihi wasallam jabi kon non donc enen tiabi on don musidde mamadou dem e do way wonde no way wonirde fof en beltinima dendangal bandiraabe meden yebi yankobe pidi tv te mbay wonde de mbay wonirde fof no mawdo abou job wi ni ko onon ngoni sababu ha min jodo do amin kala donc kala ko woni hen aussi sun bindi wala sun pammini amen tan en way wadé rectifier do wonno neddo ko djumow té en hala ko ngandanda hor ma taw sikkar ko hala ko taw ko non woni kan onon hettobe ko onon buri andudi bandiraabe musibe teddubi ha lawol gumbol so genno nyaawi inshallah rabbi